laamu Mali ɓeydima taxe e dow société ji téléphonique min gandi ɗo kam ko ɓesgu yoɓat ko seeri kadi hande aduna to tolni ɗo ene famɗi mo ala téléphone kadi ene famɗi joga e internet so wonti taxe ɓeydama e ko population tan ɓe tottampude sibuɗum eɗen gandi kam hande sodde crédit wadde téléphone mum sa calcule ɗum ɓuuri sac maaro serde kadi sa jooɗima ñalawma a waɗani crédit e téléphone ma wayno ka garaɗo ref cellal ni e donc so wonti population jogui ɗeɗo caɗele foof ɗum ɗo kadi yanti hen kadi komo Allah faabo tan e laamu noon so hiiɗama ko peeje yiiloto e sen ƴeewi kadi banggal laamu to kadi ko ni tan ɓe mbara wadde fondoji ɗi gouvernement leydi Mali ƴetti nokku goɗɗo miɗo yaade e maɓɓe kono nokku goɗɗo kadi mi yaadani e maɓɓe ko yaadumi e maɓɓe kon aray ko ɓeydangol ɓeɗo joguiɓe ɓen ɗiɗo société ji fi réseau téléphone je ko awol muɗum ɓe wawa yoɓude ko jaari ko leydi ndin kay wawata nafetode ko woni komi yaadani e maɓɓe ko tiiɗinande population e fof ndo o zaman ka wonɗen ɗo tiiɗallaji prix ji fof no monti ɗum ɗo ko laamu kon fotuno won sakkanade ɗum population o ɗon haray wona kamɓe yoɓe impose fi ko wawata ɓeydude piiji ɗin ɗi wawa ɓeyda seerude gouvernement Mali ko diso ɓammi affaire ɓoggol kalis kono wiide yo ɓiɓɓe leydi joɓe ne seeɗa seeɗa e yimɓe Orange Money e dépôt en ngami ñimɓe hen ko basi ala hande basi ala janggo kay sa daari ko joom leydi wi fof ɗum hande waɗede o sana daari kadi joom leydi ɓe nder gonta tan ko intérêt ɓiɓɓe leydi ɓe o caɗele ɓiɓɓe leydi ɓe goni dartun ko wiya ko so ɓiɓɓe leydi ɓe mbaɗi ɗum information yo yimɓe kaala no kalis on yarata no kalis on to natata watte ko sécurité ne watte ko cellal ne watte hongo watte ɗum ɓiɓɓe leydi yo hande andude ɗum kay ɓuuri moƴƴude Mali de ene ñaagui duwaw sabu koɓe eɓɓata ɗo ko tampere ɓeydata no fewi sabu tampere ɓe gondi nde kam so tawi yonani ɓe mbiya mbatta hen tampere wonde ɗum ɗon ko caɗele ɓeydanta ɓe population Mali hande ene woyi ene rondi juuɗe mumen ene cimcim gondi en jii kadi no ɓe gurdi fotno wonde kay ko kamɓe population ɓe kala hen liggotonoɗo e service ɓeydane daña ko wurdi kono so wonti kadi koye mumen kadi ŋosate ine watte e laamu ɗum hankkandi ganda hankkandi to dogue waɗa to faye ala ko woni jumko ɗum woni doɗel yo paam kam ko reɓata ko ɗo fayi e leydi men ndi enen koye men ɗum noon ko tampere kam ɗeɗo leyɗele kam hande ene ñaagui duwaw no fewi ɗum noon soɓe mbawa tan yooɓe lelnu